rahmani rahim mi salmini mon inɗe mon e jettojo mon min calmini laamu Mauritanie fof mbeɗa min jowi ɗumen jooɗi minen commune Mayɓe wona tampere min gondi commune Mayɓe ayi min jarata ndiyam jawdi amen orata ɓe ngara ɓe mbiya amen ono ɗo on jeeyaka ɗo ɗo e goo e beena wuro Amadou Abouba enayyi sappo e joyi lewru Touba hay goto ñamani ɗo hay goto yarani ɗo wona cukalel wona mawɗo 15 février min goni jibinaɓe e leydi he hamin nawi duuɓi hikka min capanɗe jeetati ayi ki lekki koɓe liɓe ko udumaji amen gonno ƴeewa keno ko ɗon min juulatno ñaade julde pummugal ko ɗon min pummatno min tatto leydi minen komin seppiniɓe tan min ñamata min jalta dow hoɗum o ara ɗo wiyamen onon on jeeyaka ɗo on ngala ɗo dara umme ɗo noon min gonta ɗo umma tawi wona bahmule amen mbaye ɗo min ummata kono min kucci min jeyna ha Sénégal ɓe gartiri amen ɗo ko ɗo min konno ɗo min jibina ɓe wonɓe ɗo fof ko ɗo jibina haal wuro ngo gila hodde wuro ngo kay gila hay mi wanda bom fara ɓen gila laamu tubakoɗo wul dadda ɗo tawi wuro ngo minen min ciftori ɗo président ala ɗo ko député ji gonno ɗo min mbeɗa min koɗi ɗo ɓiɓɓe amen ɗo jibina hay minen ko ɗo min jibina siidi wuli Mouhtar Yahya Ndiaye kay wonno ɗo député nden ko député wonno président ala hande foti duuɓi nan jaa anayi danmi ko duuɓi capanɗe jeetati gila nden aɗa andi gila nden mbiyami ɗo mi ummaki ɗo tawi wona mi mayi tan mi nawe tungel mi ubboyi walla ɓe tawa amen ɗo ɓe piya amen walla min mbara ɗumen walla ɓe mbarani min calaki hen hay fos min maayi min maayi enayi min maayi ɓe fof kaccitaki ñamani jarani tan eyi assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum haal présent chef de village de Goye Beno haalata ɗo Goye Beno de wonno ko Dakar lumma haalano moɗo deƴere ala e Goye Beno waɗi noon ko safal ɓen jekki ujunere hectare nde Goye Beno temed tati e capanɗe joyyi neɗɗo nane mum jogui ko nogas joyyi hectare ɓe ngala dara ɓe jogo ujunere hectare in amen pire nde feccete tan nde leydi deeƴe ndeƴen ɗum ala en ngala hen dawen temedde joyyi ɓe nawa temedde joyyi onon hoɗum jotto joni min gono ɗo gila tubakoɓe istalde amen ayi gouverneur dal wiyeteno commandant cercle préfet wiyeteno chef de division wonti hakim wonti wayi garana piya amen ɗo hoɗo payi ɗum yimɓe koɗa nokku nawi amen Sénégal artiri amen totti amen kayit koɗe maho min koɗi min maahi gari mbi beele guitta amen ɗo mi haalano moɗon noon so tawi oɗon tef funnaki ma ɗo woni guerre ƴettuɗo soɓe duttima ɗo ɓe toñata men eyyi yo président république Wulkas Wayne yo harta ɓe ganduɗa ɓe dariɓe ɗe on affaire en jogo kayitaji o jogo ha ɓoy tan totto o yan totto wona ɗo ko banque eji ɓe mbiya sigitir ɓe mbiya naggam ɓe milsoji neɗɗo huccita wuuro sodan oɗo fayi ɗum ngo gila tubakoɓe heggo ɗo de tubakoɓe mbiyata men ɗo ma indépendant waɗi min mbi hono indépendant waɗi ɗum tubakoɓe kalno ɗum ɗo mbeɗen ɗo koyɗi yi sigi tan mi hande beela ɓe ndema ɗo ɓe guetta amen ɗo hoɗo payi ɗum ɓe gasa gasɗe pewna écluji mboni min jiyanade ndiyam haɗama gasi ha jurbe heɓe kayit kuura wirtima men yawti heɓe kayit kuura wirtima men yawti heɓe kayit fof heɓe kayit hoɗo payi ɗum salamu aleykum wa rahmatullahi are gawi mi haalano moɗon Mauritanie yo forta amen gouverneur nani ɗo préfet nani ɗo ene ƴeewa haydara koɓe mbaɗi hen mi haalano moɗon tan président république min neeli yo président ar serne amen ɓe wassalamu aleykum yekkintani ma ɗo hayda ko giɗitta haala ko falta ko président mi salmini président a juurima ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah nayeje Goye Beno mi salmina moon ene tintina moon ko min gondi ko e ñaw min ñawi ngu minen noon minen goni asimeji Goye Beno minen sapal ɓe nani amen cawdi ɗo wiyeteɓe Tandaka minen goni asimeji Goye Beno
min goni ɗo gila président Mouhtar Wul Darda Suwalam minen goni ɗo mara ala ɗo